Ceerno mbaɗa tampere dogo Saydou Baba julli makam ba aɗa selli gorko mo tiggere neɗɗo goɗɗo aɗa selli neɗɗo yiyata to wala mi tampi tampi kay mi nani leɗɗe ɗe fof leɗɗe ɗe beddaji fof hawdini kala to mbittima wiya rewiɗa ɓenni ha lettini kam ɗo hande wallahi komi tampuɗo ala gonga a tampi par ce que min hooram beddaji ɗiɗo ala tomi yahani kalɗo tuurino an Saydou Ba rewiɗo ne ƴewma beddaji ɗi dinguere ɗe grand place uji ɗi kalɗo ndewmi kay yimɓe an Saydou Ba rewiɗo ne ƴewma yimɓe jukka jogaki ɗum ala portable an da wonda ko ɗum Saydou wallahi wonko ala ko jam wonno hendu way hewdini ala alay sago noon hendu ne heewi trop alay sago min de sinno ko sagam yondu gaƴƴo ha safa sabab ha wela par ce que yimɓe ɓe moƴƴani kulani Allah jiiɗa koye mumen jiɗodira ngala e Allah haaju ngala e koye mumen haaju ɓerkon ne paaɗi ɓerkon bonkon mo jiiɗa fof ɓer ngel ne fasa mo jiiɗa fof sinno ko sago mum oyo woto dañ oyo woto won so neɗɗo maahi huɓere mettina dañi resi debbo no wawre mum mettina an joni hol yimɓe payi an wota hay goto dañ dal holliɓe hoore mum gueyo kala nde jiiɗa hen ndu heewi toɓo ngo toɓa yimɓe donka remde daña ilam wasa wadde ila yimɓe jabba donka dañde ɓerɗe ten ɓer kon ɓawlu kurum asidagal mala won yoɓe horɓe duttu yoɓe goppu Allah kam ɗo wonno ɗon woni waylo taako yahata arta kono billahi wallahi si yimɓe mbaylaki kuccite Allah dutte Allah goto sikkeji kadi keewi ko Allah wawi ko won bawɗum kada hinnan neɗɗo moƴƴere sikka ko bonande yiɗenɗa ɗum yoɓe ndew yimɓe ndewe bone ha bujirde mon gandu Allah kam ɗo wonno ɗon woni Allah ne andi Allah ɗo wonno ande kam wi alhamdulillah Allah arema wala Allah tigui arema bon abou a wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin min kam noon ñen fof yettu jomiraɗo ɗo alhamdulillahi rabbil alamin Allah jooma saabu minnene a foti yettudemi saabu ko dañmi ɗo ko Moussa Ba noddi kam Moussa Ba entrepreneur demetres uji Matam o wallahi Moussa gueri Moussa Ba fournisseur wallahi fournisseur toto hôpital uji toto école aji o Moussa gueri o wi kam an kanko neɗɗo monsieur le maire Mamadou Moudi Samba Saydou wallahi ɓe mbi gaddi ɗo entrepreneuriat mbi ko tubakoɓe waji aɗo noon konko jippini ko Moussa Ba galle makko to o wi on e yiilo neɗɗo mo hooli woni goɗon antude hen hakkude yimɓe e liggotoɓe ɓe wona hakkude yimɓe kadi e laamu ngu après courrier ji na waɗa arta mbiɓe o yeey mbi min de ma nanggui kono noon mi jogui sehlam ɓi nenam mo jiɗanmi noon mi jogui tampatɗo ko tiiɗani noon o wi on liggey an tan jiɗanmi so yimi noon mbo yaha guila subaka kikiɗe mbo yaha e hendu mbo yaha nangue hoore mbo yaha e kineli mbo yaha e duleli ko ɗum tan abou thiam wallahi liggey tan aɗa jiɗen allahu akbar Saydou way Saydou an rettete ma o fof kurtu ma o jaɓɓal ma ngal dogata aɗa yaɗata ko fof ko pour ɗum min cikkannomi mataw ka dañandumi debbo nde ko pour liggey liggey ɓuuri debbo liggey mi jaafima mi jogui liggey wallahi mbiɗa jogui liggey mbeɗa jogui liggey Allah jarama kadi a jarama merci beaucoup ça va mbeɗa jogui liggey a jogui liggey Allah ne andi cikkanno min kadi no kalata no kalani min cikkanno mbiɗa ko Moussa Ba e manandirno ene jogui cukalel gotel ngel yi moƴƴel ina hokkami walla monsieur le maire wi e wonde e manandirno ina hokkami debbo yan joni a liggo hay debbo awa dañde hen a liggo hay pota awa dañde hen awa dañi wutte mawɗo wutte moƴƴe awa dañi tuba moƴƴa Abou Thiam awa ñamde kara awa lelɗa pofɗa ɗum ko liggey kalande pin mi mbeɗa dawa so lewru maayi mbeɗa yoɓe no foti Allah mbaɗumami no foti min ay Allah tan mbaɗumami noon 50 000 francs ujunnaje sappo
50.000 francs kadi ha nawa billahi walla wiyete ko yaɓɓu hade weɗade ego yaɓɓu hade weɗade yaɓɓu hade weɗade beeji joyi wallahi an anda kewi wallahi anda kewi aw jawal ya yonede anda kewi wona yawde yonede ko woni ɗum woni lawol jinna sappo ɗi c'est bon kam vraiment e duna tampi anda koye hunde ko jogori muusi koy allah de ande neɗɗo deftirta bottari hen Assalamu alaikum. maaleykum salam Am farbe. a wiita nene ɗum de bonni yantande Kaja nule mema. hol kajja Kaja alaji. ko wi Ko yima piede. Nan dimanche ne ko kongo fanna tottede a tottani a addani. Yima tagi a addani. ko kanko fiyana ɓinguelam kono sa yeehi mbiyamo yo tinno yo muñanam mbeɗa andi mi ala kaalisoɗo E wara ka jenende non. hijja An hay brigaji yimbe fu legal be fone kala ana hijja bomo yo woyru dada ana wana jabo halis. yan koye cukalel ka jara Ana ko wona- pular wiyata ko ana kala wona ko kala ko Ana wona ɓinguel jabo halis. capar haali itti koye pengal tillis ɗum ɗo Ana wona ka jabo kala halis. immo ɗon Mi nani dun. Ija. Ana wana jabo halis. On wabi kon Ana immorako non. On prani wonde wurde. la ilaha illallah min koye mi naji bandiraɓe gonga noon haali welani ha welani min ko ndondimi e ñamale ko mbeɗa andi somi mayiri ni koreji am mbawa yobdude ɗum feeram jogori ko bonde te ɗiɗo turuji mi yalta ɗi majji ha laaɓa ha yeccere so ngoɗo junngo joofi hay goto wonta yimɓe ɗe naata e tuuru neɗɗo kala kaɗa waɗa yata waɗa jogani ɗum dalilu min mi alana ɗum dalilu to guittanmi ko mboɗo yaha tan mboɗo wulle to mboɗo luuke ga bandiraɓe ñamale kewɗe moƴƴani e debbo de taw ko gonga noon welani ha welani kono cukalel ngel gonga haali kono noon kadi o fotano yettade ɗum ɗo ɗum ɗo fof ko wasi nehede tan ɓiɗɗo yo nehe e anda jinnaɓe mum nde o yetti nde o wimi ko beele ko min woni faati bari wona gorgol wona nene hay gombalo falani hen a yeeso ko lawol itten loisgal suudu hay sa ittani ɗum Ala calcul ɗum ɗum calcultaki aw ja ɗum hanma dañde debbo ƴewta ya ƴemoy ƴeewa hay teŋe ko ñayi nogas hakkillama ren teŋe ko ñayi nogas allah ne seedi ñen hakkillam mi wondi ɗum so a partan ñeɗa parmi subhanallah maayi nden foti leppi ɗum nden foti leppi mbimi en tout cas liggey mbeɗa jogui abou cam ay ɗum ɗa haalno mbiɗa ay ko ɓerɗiɓe ɓe allah waɗi min hindu joni haalona wacino joni joni kono monen yala aha min mi doga guila subaka subaka eyyi ha hiira eyyi ekkinel ɗiɗi nanguel Eyyi. mi dogma yiiloma Eyyi. mi haalama ɗum joɓata kam i wona mbiwami ko mbeɗa jogui liggey mi wiyanima haydara de mbimi ka jaram mbeɗa jogui liggey ɗe majjani i gasi Juuɗam mi haalima toppitama. Eyyi. ujunnaji sappo joɓetemi lewru Eyyi. joni noon Eyyi. holko heddi heddi kay mbaɗa andi holɗum miɗo wajo haala kam de eyyi mbimomi somi haalnimo Eyyi. holno foti o yoɓete eyyi holno gurdam ko wonata toon eyyi wona nan wona eyyi o wis adi foof adi yoɓe lewru capanɗe nayyi ujunere seeɗa ko goho caggal jubdima a jogui lewru foof mi wiyete ko motivation ɗum woni koɓe eɓe évalué ko ligguiɗa ko eyyi koma lewru tan jiiɗa jubdima ndi de so ɗum ɓenni sa resi debbo mbatta ko certificat mariage debbo ne yoɓe suwaman yoɓe eyyi sa fawguel yoɓe hay logement ni a logi wona ka luuɗo ko kadi galle ɗum joni uña sappo hakkude ma Allah a yoɓani ndiyam a yoɓani courant a yoɓani galle capannayyi lewru mbot banggue eyyi Seydou eyyi mi ɓooyi nande ina haade ina ñohe wiya ka penowo calimi mi ɓooyi nande wiya an aɗa heewi tarkara markara aɗa heewi triandas an ka triandas ɓolo kala mo jiiɗama mbadda mum triandas ma guitta to paa to walla neɗɗo fof aɗa jogui tan ɗo ganduɗa hoorema no mbaddata mi anda holko dañata hen min noon komi ɓenduɗo mi wona kecce de eyyi mi hecciɗani komi ɓenduɗo kadi wona mo hande komomi hanki min mi renete min tarkara markara dillinani hakkillam o jubla ngagal fiito fiika hucci nambeji fayi wala arti jofti fayi nambeji fayi añam hirdi barmacal nawani min pari ɗum dillinanimi ɗo abou diam min fof wonde peno walla won trian an kam ala ko dañamema kadi abou diam mo jogui sehilaɓe ko ɗum sadio cikkarama sadio han caggalam ɗo sadio diallo tan wusogi tata waɗani dembo cillel tokomaji tata waɗani dembo cillel yawoy hokku demba hokku demba Ha? hokku demba fay hakkude woɗɓe kono an no goyɗa e wuure ni ina muusimi kadi ay ɗum ɗo asuma ndeɓɓata eɓe wona amarna ko liggey tan la ilaha liggey ƴew eyyi ƴew holmata bilen gaynaka denɗam goto tan tigguira hayna lewru capantati ujunere ɗo yoɓete eyyi bilen eyyi alicciɓe traitiji on lewru gaynaka capantati yoɓete an no ɗum ña sappo eyyi sappo eyyi joni noon
e capanɗe nawde hakkumaɓe hol capanɗe ujunere hol capanɗe ujunere on mbima ñoɓe aɗa ɓendi walla an gonɗa ko sikki ko gonko cikkitama koye fundema waajo wi ko capanɗe ujunere wa allah kadi teennuɓe capanɗe ujunere eyyi Seydou abou thiam ɓuuri sakatami gone ɓuure Seydou haalama an abou thiam billahi walla an mawde kalifa ɗo Seydou est ce que an Mamadou Mourine yoɓe ujunnaje capanɗe lewru sumayi la ilaha illallah on ƴeew mumma mo ƴeew hoorema ko a dañi ɗum wonde ko wona ɗum on woni mawɗo wuuro ngo min tan oɗo tan so tawi wiyama mbeɗa heeɓa lewru ujunnaje capanɗe te mawɓe helifaɓe potoregaɓe nan ɗo jaɓata lewru ujunnaje capanɗe dañata ɗum est ce que funti ala hen allah tinaɓe capannayyi ha e capannayyi ɗe abou thiam billahi wallahi an lewru fof aɗa jogui motivation hakko uña sappo ƴeew uña sappo ɗen tan eyyi joni windu indam joni windu indam a felliti windu indam felli gonga ma yala a hoolima ujunnaje capanɗe windu indam ƴeew capannayyi ɗe ma dañen tan windu indam daña sukaɓe daña galle daña wuttata fam daña wutte moƴƴo so tawi ko ɓuuɗa gonga kay gumdam so tawi gonga kay mbeɗa laaɓade joom telen ko haalde gonga capannayyi e modifié men damo kalɗa o capan joyyi eyyi ɗum so telen ko haalde gonga ɗum kam mi resata rewɓe ha heewa te kadi mi jibina ha heewa gasi hakkude ɓe heɓɓe tan jooɓe kadi e gasi ɗum noon wadde ala probléme joni noon foko yattade hettere heeñere heccani hunuko de ha hollum to tampata uña sappo to de yattade ala on kay mi haalanta ɗum on kay joni mi yiyata ha to mi haalnamo jaaden ni gona seede mi jeƴƴinamo jooɗo jooɗɗam mbiyamo heewi o wiyami naw abou kalis mbiyamo abou kalis wiyami naw mi wiyami woppi ka liggey ma mi harmini hay an mi harminimo hay an mi harminimo ɗum ka ala probléme joni eyyi ay sa waɗi ɗum mami nawi haata patron o aɗa andi hade wutti fam nder jullade yiyata joomum tawaka gasi ko wallahi gonga wona gonga yiyata gueɗe tati allah joni kay alhamdulillahi rabbil alamin allah seydi ba a jarama tanka ko kalɗa ko ko gonga en jaara toon ñande parɗa fof kadi mi haalnamo jaaden mi haalnamo joni mbaɗa wittoyo galle tigi tan nde parɗa fof eyyi alani ala téléphone tigi tan ƴangam joni joni kay mbeɗa waɗa ɗon joni joni eyyi mbeɗa waɗa ɗo galle ma joni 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 jaaden to makko barke rasulullah mi haalnamo ko boni boy par ce que an adi ko fof bondi way o ko criminel ko kefeero feero ujunnaje sappo ko ɗum noon jurmimami ujunnaje sappo ko o criminel billahi barkenal ala an nafmani an ala an nafmani ko ala bandi. dawa guila ala ullu guila ala ayda o ko bandi o ko say non o ko ɓalejo reedu ha allah ne seedi wona ƴeew ma wattu yobdemo ma wattu yobde abou kalis d' accord walla ceerno ma wattu yobde wallahi merci ba pullo a ma jarama a jarama a weltima mi weltima mi yii wallahi mi weltima ha ko ɗum way haade ana ɗiɗon toon moƴƴere la ilaha illallah oɗon bandiraɓe ɗum ko koyɗir walla gongare gonga kooli teten ko gonga ko gonga allah ne andi gandude min mi malama mi andi noon ko min noon min komin muyni belɗam kooli komin mala min mabɓe kuumen billahi barkana ujunnaji capannayyi walla capanɗe joyi ujunere hande mi haalana abou kalis ko boni billahi barke rasulullah somin joodima mami haalama ko soofi galle makko direct mi selata hayno ko direct galle makko mi haalnama ko boni woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni fe